Ɓe fof. Ko honɗum ɗon ittuma Sierra Leone ɗa ta faadinana ɗon nen togoso? A suti cuun ko ɓe woni ɗo. Ko ɗo mi cippori. Ko mi yiɗo aventure arti. E? Aventure on ɗo? Mar e ɗo Tunisie, Algérie. Sabu sérieux, sérieux. Aɗa yewta on sérieux. Na mo kiri min tigi ko mara ko mbosir. Eyi. A faami ka? E yewta on jooni sérieux. E avec respect, ka jiwo mi teddinte ara no foti kadi. Problème ala. E ko demi combien yaltuɗa aventure jiwo? Ko 2023. Awa, la famille, tapote live on taw. Acce ka ma mi kupay live on ye. Tapote live on yo yo. Kala tapote live on, mi kupa live on mi an walo. Yani susan acce ka frère. Oh. 2000 combien yaltuɗa? 23. 2023 yaltuɗa ko pays? Awa. Ko an yombo yaltidi ko pays? Min to. Awa. Ko mbuuɗi on mbo ƴettuɗa yaltuɗa? Mbuuɗi am. A arɗa yeeyi de quoi. Biro a yeeyay mi yiɗi. Ampina, mi annda ko mbolla noddude ɗo. Yimɓe ɓe no nodda lan tun quoi, hakkunde ni Allah. Ko mboni? Honno ay frère, c'est comment ça va? Mi yeggitaali fi programme o e yeggitaali, mais e jiya 2023 inɗa yaltuɗa? Awa, ko a honto yawnoɗa? Année 2023. Awa, ko a honto yawnoɗa? Mi yehi han Tunisie. A ko Tunisie na Maroc karɗa? Na Maroc. Andi on moment ɗon tawi min Joni andi kon Binet eno ma ɗo explique ni en situation ji ma ɗin seeɗa kon ñeɗuma son jaay si tawi na 100% mi anda seeɗa ko a fiyal. Jomi joni tima konngol ngol wowla hen no seeɗa quoi. Fii jiwɓe goo kadi ɓe evitu piiji ko yiɗa seeɗa, voilà. Ça dérange ta makko anan. Ok. Ok, joni may. Lan conseil taw rewɓe aventure o wona fii debbo, première chose. No woni souffrance, souffrance no woni yaade. Parce que piiji ko gorko waɗata kon debbo wata waɗde ɗum ɗon fof. Lette no e mum, sonja no e mum. Mais andi détail ji gonɗo kan tigi ɗa andi ga. Andi ma ɗa nato e détail ji gonɗo. Ɓay a vigi Maghreb. Andi ɓay ka jiwo. Innuyi. A misanay jiwɓen. A misanay jiwɓen. Ɗin détail ji ɗon. Fiyo ɓe andu way parce que piji wo sa wowli ɓe holtako. C'est que ka jiwo ni a détail ɓe. Piji ni hay na ya laɓɓin few. Ɓe anda ko ɗum habbi ɓe si ɓe yalti quoi. A faami ka? Andi si mi haalani ɓe taw déjà. Aventure ko fii gorko. Na fii debbo. Kamɓe tigi no gasara ɓe andi à fond. A faami? Jiwɓe nani. So yalti ara. Yalti haalangol ɓe. No wawi noon depuis ngoto yaltingol ɓe ara. Joni abbo mi haalno jiwɓe. So yalti aventure. Ara leyto wulayde o fowno. Ɗum mi allali ma ɗum de, accu ga. Sa ari ɗo a walike foye ala ko ñaama, sa, voilà, voilà, on faami koy jiwɓe. Jiwɗo accu ga, tawa ɗum. Tawa ɗum ɓe nami ɗo ari ɗo woni secret. O abbina a na secret wonɗa wolde. Ko goonga kan no jiwɓe on ɓen fof pays Maghreb ɓe waɗay ɗum noon, ɗin piiji ɗo. Bah oui, ɗum noon da andi ko ɗon mi rewi, mi yi rewɓe fulɓe buy Maroc, mi yi Algérie, mi on no mi yi laawol ngol. Kala jiwo innuɗo ma yalti aventure, anduma wadde ɗin piiji ɗon. Vierge ala ko laawol, ɗum noon ko bi daruri no. Ay, a wawi yiwde ko jamais, no gasara no woodi no, no gasara no woodi. Ɗum, a wawi yiwde ko mon hara ka vierge. Mais sa yalti a wonta vierge. Parce que caamaɓe ɓe jalantama. Coxer ɓe ɓe jalantama. A faami ka, ɗum no ko bi daruri. Jamais, no wawi wonde ara no woodi. Min ngango mi wata innude ala. Ok, mais tun ko mi andi. Problème no e mum. Joni explique kamɓe ɓe faama, explique parcours ma on seeɗa ko. Wano explication honno ko détaillangol ɓe honno falɗa? Détaillangol ɓe laawol ngol fiyo taɓe yaltu conseil, voilà. So tawi noon ɓe jaɓaali ɓe yalti. Andi ɗo taw ko famata. Min e hoore am, mi conseillano tan yo. Mais tawi on leer ɗon, na ɗum ɗon mi vise quoi, est-ce que a faami? Mais ɓay mi yehi mi arti. Mi yehi mi yii ko woni ton ko. Mi tawi ça va pas, mi arti. Duuɓi jelu, Abbi, combien de mois aɗa Tunisie? Ko fendi ani e 2023 mi yalti. Jooni noon e le 31 décembre, le 1er e 2024. Ɗum ko tawi lan ko Algérie. A faami? Maintenant 2024, 2025 mi waɗi toon. 2026 mi arti. Abbi no hari famille ma on no walliti ma ɓe naɓante mbuuɗi seeɗa? Ɓe naɓude de, deux fois, ɓe naɓude seeɗa seeɗa, parce que mi waɗi tante man deux fois, mi resisaade. Ah ouais. Ah, donc tawi ɓay ɓe wakkilike feere on ala arde. Après, voilà, jooni tawi a wuurane woni hoore ma quoi. Fayda 100% ko artirlan ko fii nena. Parce que anndi ɓiɗɗo debbo, so tawi woni a nananay mawɓe ma ɓen konngol maɓɓe ngol. Il faut que waɗa ko ɓe faala. Abbi noon, anno worɓe ɓe sonjal ma ko laawol ka? Ah, ɗum noon ko ittiri wono non newniranɗa ɓe. Non mi wata ma innugol ko ni ma ɗum nani. Anndi ɗani. Abbi, a newnanaano noon buy ka? Juulo, juulo, acce janngoro mi ɓay kam foofa ka TikTok. Ah, anndi a mi ƴamani live TikTok. Wallahi a foofay ɗum ɗon. A ɗurin ɗon. Ko fii ma wonde e wowlude ɗo. E wowla woni min ko mi rewi ko laawol, ko mi gorko. Mais min mi yehi waɗi aventure an on mi arti. Mais wallahi, iɓe lamɓe, iɓe lamɓe no anndi ɗam. Min mi waɗi piiji ɗi. Ko mi woni Maroc. Mi waɗi mi suuɗa ɗum ɗon. Mais eno ma ɗo, ko ba o jiw, an o jiw ɗo. A wata layinde itti ko yaltuɗa aventure ha artuɗa a waɗaali ɗum. Ɓay ko goonga e wowla. Ɗum ɗon en fof en anndi. A jiwe lan woni. Ka jiwo ni Abbi, ka jiwo. Min lan hooli ma la respect ma, mais an tigi a yi piiji ɗin, a yi piiji ɗin a vécu. Mais ɗum ɗon a waɗi ka, ka waɗa. E goonga e. A jiwe lan woni. Mi alama a waɗi ka waɗaali. Yara ko sérieux. Allah no suti. On question ɗon, kono mi jaborta mo. Non, ko yayno to wima on, non? Non, attends, ko wonde yewtude ko fii souffrance ka. Non, si mi waɗi ma, si waɗa. Non, Abou, min mi waɗa e piyum, Abou lan to, min mi waɗa e piyum, bo mi ara mi jooɗo, min nayi mi waɗi. Sike innuyi, Abou tun, an sike an a yeeyi quoi. A faami ka? Bien sûr, mi yeeyi. Jooni noon, sa ari ɗo, a inni, Abou tun, Abou tun, sa ari a inni, Abou tun, sa ari a inni, ah, la famille, comme ko misuɗa. Onon aventure na fii jiwo. A faami ka, ko fii gorko. Jooni min mi lanndike ma, an ko yaltuɗa. Réseau ji ko boksi. A faami? Jiwo si yalti de, alay, a tanandaki de. Ha? Ko réseau o? Réseau ma o. Ah, téléphone am on déjà e décharge go no 6%. Non, sabbo tun. Ko question ɗo toon ɗa répondude. An, a waɗi ka waɗaali ko yaltuɗa kon fof. Oui, inna oui ou non? Hey, la famille, wallahi accitengol laawol. Onon juɓɓe, wallahi.